geɗal muɗum nokkiɗo kono kadi waɗiɗo ko battini ina waɗi fayida sanne. Joni joni eɗen garta e seeɗa ɓe so Allah jaɓi ɓe kalana en ko wiyete hamdallahi, holto wiyete hamdallahi kadi dendagal asli dental ngal ɓesgu dental ngal ha tengti e sukaɓe joni o génération joni jahowo kamɓe kala eɗen poti andude, enen kala eɗen poti andude holto wiyete hamdallahi, holko wiyete hamdallahi e holko woni e hamdallahi. Sabuni ɗum wonko somi e hamdallahi ha heewi, inchallahu hasi en gandano ɗum eɗen poti ɗum andude kadi ko mbaɗɗen jewteɗe ko ceerno men nelaɗo ga o ceerno Suraji Thiam ko yettere Allah o holliri o fammini o haalni en o weltima e jewte he kono yo yimɓeɓe eto yo gandine ganda holko wiyete hamdallahi e hol barke comiɗo e hamdallahi. ɗum noon ko yettere Allah deke sen kuccodiri e seereɓe men ɓe joni joni o ɓe mettata famnude ɗum kono kadi kamɓene ɓe donkata famnande en ɗum rendogo saabu eɓe gandi ko hunde wodde koko woni koko winda. ɗum noon hersinaki hay batte hulɓinaki kadi ko hunde fonde haalede fonde haltede yimɓeɓe fof naftoro ɗum daña hen ko naftori. noon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗo e hamdallahi taw ko yewtere Siraji Diallo walla mbiyen Siraji Nana Diallo nde waɗatno ɓirdugal walla ko nandi hen. ɗum noon eɗeni hen e o saaha joni ɗo ɗo joɗiɗen ɗo ko oɗon nokku kamɓe ceerno mawɗo gonnoɗo ɗo o yaltuno e nokku muɗum jippini ɗon ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Sayid ngam wondude e sohnajo muɗum mama meɗen Mama Diallo hewɓe ko noon mbiyannomo ko walla mbiyan nene Mariame Sey. sikki ala ko ɗon jaati joɗiɗen e on ɗon nokku e ndun ɗon suudu e on ɗon hurum. Ndeke noon yo Allah yoɓ en teddugal ngal dendagal bandiraɓe kala tawnanama ɗo e ziyara he. noon ceerno Abdoul Aziz walla ceerno Mouhamadou Sadji ɗo taw moɗon ɗum noon bisimilla. joni en duttoto wadde nden eno jaruɗen e namdal hanki walla to puɗɗoriɗen e namde men hanki jamma holko saabi ziyara o holko waɗi mbaɗɗen ziyara o e oɗo saaha te kadi en mbi ziyara o yi ha wonoyi duuɓi nogas e jeetati ɗo saaha hande alle ziyara o hande ko ɗon yarata duuɓi nogas e jeetati. ɗum noon amin namdima ceerno holko woni sababu ziyara o. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ko baba adimo ceerno Omar Alpha aɗa salminde dental ngal e juurade ɗum e ñagade ɗum duwaw e neldude ɗum kadi duwaw e weltanade kadi dental ngal e weltanade julɓe ɓe foof nde wonno kadi arama kadi ko argol tiɗgol e hikka kadi wonno Allah waɗirani en wonno Allah wayniri ɗum tigui tigui e sembe mum e hattan mum e barkeji mum. eɗen jara dental Madina Gounass foof ɗo ko hamdallahi wiyete ko nokku mo ganduɗa ko nokku imam Fodé hamdallahi goto e jinnaɓe ceerno Oumar Alpha nde wonno ceerno Oumar kam ko gandaɗo ko almudo Seydi Alhaji Mouhammad Saïdou kanko ceerno Oumar ba makko ko almudo ceerno Hamidou Déme to Koussalan ko toon o yowiti ko toon o jaggi Tijaniya ko on kadi diidanimo ngo wuuro siñcanimo ɗo e waɗimo ɗo kanko e almuɓe makko omo jangguina Qur'ana omo jangguina sharia omo rewa Allah ko ɗum ngoɗo wuuro ngo siñcina ngo wiya alhamdulillahi kisa alhamdulillahi o hamduji foof yanti e alhamdulillahi eɗen jittira ɗum Allah no feewi eɗen jorti ma Abdoul Aziz mo ceerno Oumar ɓeydu en e laɓɓinande e on banggue no moƴƴi enen kam batten erago tan e ñagade julɓeɓe yoɓe andu no ceerno Siraji Thiam wini holko woni hamdallahi e holko wonani dental ngal hamdallahi. so taw ko tuuba walla ko jolfuɓe jeyno ɗum ɗo aduna o foof hande tawanno ɗo ene buusi saabu barkeji gonɗi ɗo ɗi deke noon ɓiɓɓe dental ngal goto foof gueɗal mum nan ɗo so tawi a ari e sa arani ko noon Allah gollori ko jeeɗu dental Alhaji Mouhammad Saïdou foof kono ko jeeɗu dental Baylari nde wonno e mabɓe ɗum Allah fenniniri ɗum wadde ko jeeɗu mabɓe kamɓene kadi eɓe hani tinnade e dadade e arde jaɓɓade dendagal to aduna o kala to neɗɗo ummori ko koɗo Baylari nde wonno koko e mabɓe oɗo barke fewniri fendi e dendagal moƴƴo mo Allah yantini hen
saka poɗɗo e seydi alhaji mouhammad saïd eɗen ñaago allah noon yo allah nafir ɗum dental ngal nafira ɗum julɓe ɓe fof nokku o ko nokku barke ɓolo ko barke ɓolo kala ko neɗɗo dartiri ɗo allah ene yorta ma allah yurmomo ma allah yaafomo ma allah moƴƴinanmo kala haajuji makko sabi barkeji nokku o koko jangga qur'ana ɗum nan ɗo ha tampa dendagal dewe allah fof waɗama ɗo dendagal dewe allah fof kadi seydi alhaji mo fayiɗi waɗi ɗo e amma noon nongo sintira eno ɗo wonira eno ɗo arda eno ceerno Fodé Almami no waddira ɗo ha seydi alhaji mouhammad saydou allah wayni ɗum aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗum noon garten e mawɗo men ceerno Badara min calmini eyi en calmitima kadi en calmini dendagal radio ngo fof laato Ablaye Wolle wonɗo sababu ha heɗen haalira ni ɗo hande garta o fof noon eɗen yettamo no fewi e ñaago Allah kadi nde Allah ɓeydantambo e ɓernde makko wawde yaajinande nde ɗo moƴƴere e dental fof en salmina dendagal Mamoudou yimɓe haaloɓe radio ɓe fof ɓe weltana kadi no fewi ñaago Allah nde Allah jinnota balɗe maɓɓe danda ɓe pergitte reena ɓe kala to ɓe woni e kala to ɓe woniri e aduna caggal salminde e juurade eɗen yetta Allah eno laaɗum eɗen yetta ceerno men Alhaji Mouhammad Saydou wonno to miijo towi miijo juuti no witta ko haalaka to miijo juuti no witta ko haalaka ɗo oɗo nokku woodi ko nanɗen joni ceerno Baba Ali no haala no ceerno Hamidou Koussalan jangguiniri ceerno Fodé Almami ha sincani ko wuuro ngo o wi o ar o waɗa ɗo sunna on tuma ceerno arani on to miijo woɗɗi neɗɗo no wona suka o fuɗɗo golle ta timminowo golle o yimbo ara ha o ɓeyda narɗinde golle ɗe nden noon ceerno men ari ɗo o tawi ɗum ko ɗaɓɓano e aduna ko fof wonno ko diine o yiiloto o tawi ɗum ɗo hay to tawi no woodi ko manki kam o tawi ɗo ko ɓuri ko kadi koɓe julɓe koɓe tijjaniyankoɓe o tawi ɓe ɗo ɓe jippike o jippanike ɓe ɓe woni jaatigoɓe makko yidde maɓɓe kadi ceerno addi ɓe wondi e ceerno haa ceerno wondi e maɓɓe ɗo ko wondi e maɓɓe haa ɓe waɗi turi Madina ceerno hokkiti hoɗoyde Madina gilli maɓɓe ɗi wonoye sababu jokkude ceerno ha wuro ngo tunguna ɗum ko gilli maɓɓe ɗi waɗi nden noon nden yidde wonode ɗo mawɗo maɓɓe o ni wiye kaka mawɗo on kaka mawɗo fecci ceerno Fodé Almami ceerno Fodé Almami waccima kaka mawɗo somi maayi ngel ɓinguel am wiyetengel ceerno Oumar ala ko yimmi e maggel sona ngel jangga Qur'an hay hunde mi yiɗa e maggel Allah waɗi noon Allah waɗi no waɗi ni ceerno Fodé Almami yehi accidi koto mum e ngel ɓingel ngel woni ɗo ceerno ari ɗo kañum ceerno kaka mawɗo o yii ceerno o de ko miñam am accuno ɗum ɗo acciri kam yii tomi yiyani ɗum ala ko sokle ɓingel ngel sona ngel jangga Qur'an nden noon seere mbi aduna ɓe fof ala mbo yimi no yoni kam ha yettima ɗum noon ngel cukalel watti ngel e juuɗe ma gurdam e may ayi lasilo on a yarata ɗo yahan kan ɗum ɗo feeñi en andi ko won awnoɗo ngesa yi ko ngesam ha joom ngesa o kadi ara tawa ɗum ɓeyda sembinde ngesa ma
ɗum noon ko gesa woota mbawol ɗo en ƴiwi Madina en ari Madina to en haali ɗum e harsata to en ƴiwi Madina en ari Madina to en haali ɗum e harsata ɗum noon eɗen ñaago Allah te Allah junnanta en gurdam ceerno ceerno Tidiane ceerno yo Allah junna en gurdam ma wondude cellal e sembe Allah timmine anniyaji makko e l'islam o timmina ɗum e Tijani o timmina ɗum e almuɓe timmina ɗum e wuro Madina ngo timmina ɗum e leyɗe julɓe fof yo Allah junna en gurdam amin eyyi amande kanko ceerno Abdoul o yawtat tan kanko ɗo jokkana en min weltima no feewi noon wallahi min weltima no feewi min duwani ko on kadi min weltima no feewi Allah jarama on jarama tigi jarama Seydi Kanté kono en beltima en beltorima e wonde e yewtere nde e siftinde bandiraɓe ɓe ko ɗo e hamdallahi gonɗen tawi ko ziyara wonno ko garɗen ga wadde ga ziyara taw walla tawtorede ziyara baɗeteɗo ga o e o saaha joni eɗen kuccidiri e ceerno Abdoul Aziz o jokkani en e tarih he en namdinoma ko wonno sababu waɗede ziyara en kalnama hen no moƴƴi en paami ɗum kadi en paamiri ɗum no haniri en paami hen ko heewi en gandi kay tigi wonde ɗo barke nanɗo mawɗo barke nanɗo mawɗo no feewi kono tan ha joni ko wasiyaji faade e dental ngal eɗen kollira eɗen kollita eɗen kalana eɗen jamira yo en gandin julɓe ɓe holko woni hamdallahi e hol barke gonɗo e hamdallahi o beela dental ngal fof ina anda ko woni hamdallahi e holto woni hamdallahi e hol barke gonɗo e hamdallahi o deke noon ɗum ko yamirore ceerno men lomtiɗo ceerno men garɗo ɗo ɗum noon ceerno Abdoul Aziz min jokka golle walla jokken golle e nder hen barkeji ɗi teskiɗa e nder ziyara he ko ziyara o fuɗɗa faade hande ɓe mbi so tawi junggo ɓooyi e gaska tan ko jaam tawi toon ɗum noon sikki ala ha joni mbeɗa andi oɗon teski barkeji kewɗi ɓeydotoɗi ene ɓeydoro to banggue ziyara o e ɗin ɗon barkeji pammina hen yimɓe no moƴƴi beela yimɓe foof mbawa famde holto woni hamdallahi holko jarana yimɓeɓe arde wadde ziyara e hamdallahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mi calmini on mi juurima on kadi mi diwani on mi yaajima on duwaw bismillah ko feewi fof alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno kala ko yiiɗa ene waɗi sababu kala kadi yiiɗa ko feeñi ene waɗi kadi sababu ko feeñini ɗum e nde wonno so tawi en mbi en haal e oɗo ɓuure oɗo gorko wiyeteɗo ceerno Fodé Almami Sissoko ɗum en ñallanɗota en gaynaki kono noon ala e sago ɗum jubba he ngal fodde ko gandanɗa ɗum ɗo ene haalo tawa kadi ene faamo e kanko Fodé Almami mbiya ko imami Fodé wiyete walla woɓɓe wiyamo ceerno Fodé bamma ko wiyete ko Alhassane ko Fodé Almami ɓi Alhassane on Alhassane ko ɓi Mahmoud on Mahmoud noon o ɓuri lollirde ko Alpha Koli on Alpha Koli noon ko on woni mo Elhaji Oumar Al Fouti Tall hawruno ko wiyete Bani Pelli tawi Elhaji Oumar ne heblanowo waɗoyde jihadi ne feewi Medina on ko tanum Fodé Almami on mo hawri toon ko tanum Fodé Almami kono wadde eɗen gandi barkeji ɗi jikkeji ɗi teddugal ngal moƴƴere nde ɗum ko lasiri ɗum ko hunde boya alhamdulillahi rabbil alamin e kanko on Elhaji Oumar Al Fouti nda hawri e Mamadou Fodé Almami toon to Bani Pelli e on saaha kanko kanko Fodé Almami wonko ɗaɓɓirno e kanko Alpha Koli wonko ɗaɓɓirno Elhaji Oumar Al Fouti kadi on sinanimo kadi on aadi soko ñelde makko almuudo timmitinandemo tafsirul Qur'an ɗi deftere rokkimo kanko Alpha Koli nde wonno ɗum wonno aadi hakkude maɓɓe taw Elhaji Oumar Al Fouti ne ummo e Fouta ene faye Guinea ɗum ɓe kawri
nden deftere noon ha hande ene heddi e galle ceerno Oumar Alpha deftere nde Cheikh Oumar Al Fouti Tall winduno e junngo muɗum rokki Alpha Kodi woni tanum foode almami o nden deftere ha hande ene heddi e galle ceerno Oumar Alpha Sissoko to Misra e ɗum kadi ko yettirte Allah ɗum fof ko batteji moƴƴi kadi ko barkeji moƴƴi e barkeji ɗi wona hande ɗi fuɗɗi batteji ɗi wona hande ɗi fuɗɗi ko gila ko hunde ɓoynde ɗum koko yettirte Allah on Alpha Koli wiyete ko Mahmoud kono ɓuri lollirde tan ko Alpha Koli on noon ko Mamoum Imam Fodé so tawi en gummima e on banggue faaten holko woni muujibu holko feññini oɗo ziyara holko woni sababu argol yimɓeɓe e oɗo nokku hunde fof ne waɗi sababu ko gonga noon ene aretano ko adi e oɗo sifa kono noon oɗo sifa holko addima eɗen gandi sarifaɓe wonɓe ɗo ɓe aroɓe ɗo ɓe sarifaɓe sarankulleɓe to Misra Ba Mariam ko ɓeɗo woni sababu feññingol oɗo ziyara wona noon gandal maɓɓe ceerno Oumar Alpha addi ɗum wona gandal maɓɓe kadi e Imam Fodé addi ɗum ala ko won alhaali tan addiri ha ɗum ɗo ɓe wawi feññinirde hono ɗum ɓe woni sababu feññinde ɗum kanko sarifajo woni Sarif Sadio to Misra Ba Mariam ko kanko wi e hunuko makko e noppiyal min emo haala holko woni sababu feññingol oɗo ziyara o wi o yehino Banjul kanko Sarif Sadio o naati toon halwa e on saaha wonko yiiloto wonko ɗaɓɓoto on saaha noon mataw won gorko goto feeñanɗomo e dow weeyo he ne waɗi comci daneji ene wiyamo an Sarif Sadio aɗa andi Fodé almami kanko Sarif Sadio o wi ala mi anda Fodé almami o wi awa noon ko min wiyete Fodé almami Sarif Sadio haaldata ɗum de e on saaha kankam ko ɗon halwa makko o gasiri eyyi o andi kam ko ɗaɓɓannoɗo Allah ko walla haaju mo jogino o ɗum Allah humtani ɗum tawde o yii neɗɗo Allah kadi mo anda mo meeɗa jotodirde te kadi wona wurde on saaha o felliti noon daranade andude oɗo jiyaɗo Allah hoɗo woni taw o wima min Fodé almami gonmi koto wiyete Hamdallahi o felli noon daranade ɗum wittude andude oɗo jiyaɗo Allah holto o woni kono Sarif Sadio meeɗa jotodirde e ceerno Oumar Alpha ceerno Oumar Alpha andama o anda ceerno Oumar Alpha o anda Fodé almami andama sawɓe hawrani hay e gurdam e on saaha noon kanko Sarif Sadio o ari nokku ɗo wiyete Hamdallahi e nokku ɗo wiyete Ñamanari o tawi ɗon mawɗo goto ne wiye Bala Woppa o namdi ɗum woni an kam est ce que aɗa andi wiyeteɗo Fodé almami o wi ha Fodé almami de mo andumo walla mo nananmi o wono wurande on ɓooyi ko maali hay min mi nanamo tan mi andama o wi ko on noon namdotomi holto hoɗi e holto o woni o wi eyi on o woni ko nokku ɗo wiye Hamdallahi o wi aha oɗon jaati wiranoon o wi aɗa andi ɗo ɓesgu makko wonɗo est ce que ɓesgu makko ne heddi e wurde e oɗo saaha o wi on saaha o jofnimo bandimo ceerno Oumar Alpha ni ne wonno Makka ɓen ga o jofnimo kanko Sarif Sadio huɓɓi oto makko o yeeya e on o yewtidi on o ɗaɓɓiri on kadi duwaw on wimo baram gorko nana Misira wiyete Misira Kuba naji Madina Gounass baram gorko ne toon wiye ceerno Oumar Alpha Cissé yaa jiida e makko yewtida e makko sifonira e makko e oɗo sifa e wonno kanko Sarif Sadio o andano ceerno Oumar ko nden noon o felliti yaade Misira on saaha wihi Misira o tawi ɗon ceerno Oumar Alpha suudu jimmiru suutan andaɗo to galle ceerno Oumar Alpha suudu makko o tawi ɗon ceerno Oumar Alpha mataw ɓe calmodiri ɓe yewtidi o haaboyi ceerno Oumar Alpha ɓe namdodiri e holto jeeya e holto ummi e hol sifa makko Sarif Sadio sifani ceerno Oumar Alpha ɗo ummi e sifa makko ene hoɗiri ene
sifanimo kadi laawol makko baññungol o naati e halwa iko Allah hollimo toon ko o felliti daranaade ɗum e witto haa o wiyama wonde ɓii ko gorko ne ɗon wiye Ceerno Oumar Alpha on ari salminde e juurade e yiide ɗumen e kadi e fewjidinaade ɗum e sakkitinaade ɗum ne kadi so tawi baasi alaa o wimo bisimilla mbiɗa heɗima nden noon kanko Saliou Sadio o wi ceerno ko Allah hollimi oɗo jiyaaɗo Allah ko ɗum wona huunde tokosere sabu yiyaaɗo Allah mi anndama min tawondirani gurdam te an hoorema mi anndama en jotondirani kono noon ko Allah hollimi ɗo ko mbiɗa yiɗi so tawi baasi ala watten waɗandemo ziyara watten juuro yaadema eɗen nganndi Saliou Sadio kay ko sarankulle o Saliou sarankulle men men ganndamo min jiiɗani makko haydara ala fof ko jotondira kono noon sayi o daranima ɗum wonko Allah hollimo hen kadi huunde fof so tawi ene yooɗa ene ɓura welde haalde yo taw ko jananno Allah holli ɗum feññina ɗum ɗum ɓurata welde haalde ɓurata welde kadi farnorade ide wiide tan ko minen tan ummi waɗi walla ko minen tan ummi feññini nden noon Ceerno Oumar Alpha wimo eyi baasi ala mi nani ko kalɗa ko kono noon min nene komi halfaɗo e mbiɗa jogii ceerno haa mi sakkitino ceerno am so ceerno am yemirimi bisimilla baasi ala mami waɗema dillere ƴewnen no feere e on saha noon kanko Ceerno Oumar Alpha o yeehi o sakkitini ɗum ceerno men Ceerno Tidiane oɗo o haalnimo fofof nde Saliou Sadio arde makko ene wiirimo fofof o haalani ɗum nden noon ceerno wi bisimilla mi sakkiti mi yemiriki enen wondi hen machallah ko enen wondi hen ɗum ɗo ko hunde fonnode e waɗede ko adi hande kono noon tawde en dañini kadi laawol e ummorade oɗo sifa baasi alayi ko nden woni ziyara o fuɗɗa e oɗo sababu o noon ko Saliou Sadio eɗen yetta Allah kadi eɗen yettanamo Allah sabu nimsa ala hen e sabune ko heewi andama hen kadi ko heewi feeñi hen sabune so tawi ɗum wayano hono noon ma won ko andanoka e hamdallahi ma won kadi ko feeñano e hamdallahi kono noon sababu fofof Allah rewni ɗum ko oɗo jananno feññini ɗum ha yimɓeɓe fofof ene ara nanannoɓe hamdallahi meeɗa yiide ene ara ene yiiya hamdallahi nanannoɓe wonde ceerno ko ɗo jippino anda nokku o fofof ene ara ene yiiya jiyaɗo Allah ɗo leeli ene yiiya kadi jiyaɗo Allah mawɗo tedduɗo mo gandanɗa jippinoɗo ɗo o kadi hebliɗo faade Medina Gounass ne yiiya nokku o ne yiiya batteji ɗi ene settini tan e nduɗo suudu ndu gonɗen ɗo hande nduɗo suudu ɗo ko batte ko gonga ko galle Fodé Almami kono noon suudu hande ɗo ɗu darnaɗo ndu darnaki hisɗitinde e gilli e barke e teddungal feññinde gole Alhaji Mouhammad Saïd ɗum ɗo ko ha feññina wonde batte Alhaji Mouhammad Saïd e nde wonno nde ari nde ko joom suudu Fodé Almami yalti e suudu mum sohna Mariama Kane naati e nduɗo suudu eyi ko ɗum ɗo dey woni sababuji badgol oɗo ziyara hamdallah caggal to banggue feññinde ko ɗum ɗo woni sababuji feññingol ziyara hamdallah ko ɗum ɗo woni sababuji kadi puɗɗagol ziyara hamdallah machallah tigi jarama ceerno kono kadi jarama ɓen journaliste en tawtoraɓe Dakar Média ha Dakar TV kamɓe kala arɓe ɗo nottitade e ziyara o kono kadi jarama joom yewtere o gonɗo toon Siraji Diallo pinal janggo kanko e karalla makko tedduɗo Siraji Nana Diallo noon a salminama no fewi a weltanama e yewtere nde weeli machallah eɗen ɗo ha joni hamdallahi mbiɗen eɗen ciftina julɓe ko ɗo e ziyara hamdallahi Mamadou e ceerno somin garte ma namdal seeɗa beela ceerno Alhaji Mouhammad Saïd ko nde o yahata tan omo feera omo fayi Madina Gounass ko nden tan woni nde o ari ɗo nde ha woni o jippina e suudu he walla ala o arino ɗo ko adi ɗum ɗon taw wona Madina Gounass tan o fayi eyi alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ceerno Alhaji Saïd e hakkunde makko e enɗam ɗam walla e leñol ngol ɗum ko Allah jiiɓodi ɗum waddi ɗum
wona baɗal ngal neɗɗo waɗi eyyi ko baɗal ngal Allah waɗi gila o arani ɗo faade Madina Gounass taw o arino ɗo sabu eɗen gandi ceerno Hammady Coumba mo saaha fof haaleteɗo e tarih ceerno o kamɓe dinguidi Thilogne kamɓe rendi ceerno goto to ceerno Hamme Baba ɗo on ko kamɓe wondi on noon e Fodé Almami koɓe hunde wotere koɓe musidɓe on kadi ene sifantonoma ceerno Fodé Almami e on saaha tawi kanko mo jangga toon ceerno ne jangga toon on saaha Fodé Almami ɗo ne heddi e wurde on ne sifantonomo cheikh hol gonɗo Fodé Almami hol gonɗo ceerno Fodé Almami holno woniri e yidde makko sunna e yidde makko diine e yidde makko l'islamu ɗo tonni nde wonno ceerno ko ɗen jewta woni ko welata ɗum kadi ko ɗum tan o yiɗi ɗum kadi ko ɗum tan neɗɗo yewtatamo o welto e on saaha noon nde ceerno ummi toon lawol mo gadanol ene yaaha Kolda ha Madina Sidi Alaji Ali o rewi ɗo kadi eɗen gandi kadi almuɗo makko tedduɗo koolaɗo makko mo gandanɗa kadi ko gila toon to Thilogne Allah rendini ɓe wona ga on wiyete Bocar Moussa Sy mo gandanɗa e tarih Madina Gounass ha fi feggere emo jeeya e habruɗo ɗum walla emo jeeya e winduɗo ɗum kala ɗo ceerno rewi kala ɗo ceerno ñalli emo jeeya e rewindiɗo ɗum kanko Bocar Moussa Sy mo gandanɗa koɗo ɓuuɓa ɗo ko ɗon woni kadi ko ɗon lewi ko almuɗo ceerno Hammady Coumba itti rokkimo ceerno gila Thilogne yande ɓe janggata toon ɓe e ɗum koko yettirte Allah on noon almuɗo makko wiiteɗo Bocar Moussa Sy sohnajo makko o ko ɓi Fodé Almami sohnajo makko ko ɓi Fodé Almami ɗum tagi ceerno majjani o saabu almuɗo makko o isumo ko ɓi ceernajo gonɗo ɗo o ko tabarikalla wadde kanko ceerno o rewi ɗo gila o sincani Madina yo ɗon laaɓti machallah ko yettere Allah e tuggude gila nden faade hande elle wiyama ko kooli nogas e jeetati walla nogas e jeegom ɗum woni laabi nogas e jeegom ziyara o waɗa faade hande o caggal nde en paami hamdallahi ko heɓɓoto e mum ko e ko ɗaɓɓete ko e ɗaɓɓandeji garanaɗi deke noon tuggude nden faade joni hol ɓeydare jiiɗon e ziyara he to on ɗon banggue kadi ɓe beela wona ziyara hikka o ɓuuri wadde ɓeydare mawde to e ziyaruji jawtuɗi ɗi fof to banggue mon eyyi alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno aduna o hande e kala ko waɗira Allah ko tabarikallah heddoto tan ke ɓeydorade kadi Allah e ziyara o gila o fuɗɗi ha hande ɗo yarata ɗo e kala hitande ene ɓeydoro kadi Allah nela ɗum kadi ne ɓeydoro ne ɓuuri gartude fofof saabu ne arino saaha nden ɗon ziyara fuɗɗoto nde ko weloji fayda ɓuranno addede yimɓe ummo Misra ara ɗo taw ko weloji hay motoji kam fayda ala otoji heewani on saaha ko ceerno Alpha goto ƴewante no oto tokoso ara e mum no keddi ko fofof to weloji garanno Allah walli noon aduna ne ɓosa ene yaaha ha motoji ari ha hande otoji heewi ko Misira addanno oto goto ha hande ne adda otoji tati walla ɗo Misira rendanno Misira e Ɓuuɓa renda oto goto ha hande Ɓuuɓa ko otoji mum Misira ko otoji mum e fa tabarikallah wadde ɗum hitande fofof ɓeydare e hesɗude banggue waylo waylo en yii'a hen surtout noon mbaadi hikka ni ko ɓeydi hikka ko ene ɓeydori ni fa tabarikallah ɗum koni tan kadi foti wade koni tan kadi haani wade alhamdulillah ne ɓeydi no fewi machallah josomi jogui namdal ko faati e nder ziyara hamdallah o hangal hojmaji ɗi ko 4 walla 5 keddi mbayodiren bandiraɓe kadi eɗen cohla toon to jama to banggue ziyara o so ziyara o jooɗama guila aset kikiɗe hildere aset kikiɗo ha ziyara o saake holko golɗete e nder hen eyyi alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ziyara o ko dewal Allah tan woni hen e so tawi hirdama guila aset ko gila e salatu wadde salatu fati
e jantade inde Allah wadde ya salaɓe e ko nandi e nanden e wadde seyfu en e janngude alqur'anil karim tedduɗo e gila asada ha dimas ɗum ɗo tan woni ko waɗete ziyara ene waɗe cowane to banggue salatu fatih ene waɗe cowane to banggue zikre inde Allah ene waɗe cowane kadi to banggue janngude alqur'anil karim nde wonno ko ndeɗo deftere woni nde gandanɗa ala deftere wonde dow mayre kala deftere ko kayre woni dow muɗum ko ɗum woni ko Allah waɗi ɗum kadi woni ko woodi alhamdulillah rabbil alamin ɗum nde woni ko tentinaɗo e wuuro he ko ɗum kadi woni ko waɗeteɗo e ziyara jarama no fewi jarama ceerno kono wasiya ma e erago ma faade e dental ngal fof eyi wasiya am e erago faade e dental ngal alhamdulillah rabbil alamin e dental ngal fof ene salmine ene juure kadi ne yettane Allah no fewi e mbeɗa eero dental ngal fof no fotiri kala nanannoɗo hamdallahi yo ar wiya kala yiɗɗo andude holɗo ceerno formori ha sinthi Madina yo ar hamdallahi alhamdulillah ko ceerno ummi Kolda walla ko ummi Madina Seydi El Hadji Ali ɗo ari tan o rendini ɓesgu makko fof rendi ha o formi ha o hebli taw ko faade Madina Gounass ko ɗo e hamdallahi mbeɗa ewa dental ngal fof kala yiɗɗo humpitade silsil Madina Gounass ɗo heblo mum fuɗɗi so ni ɗum andu tan yo ar ɗo e hamdallahi ma yi batte fof ma andu kadi ko ballanowo ko ɗo fof gila e jamɓe gila e jaale ha e jasiji ha laaɓi fof ko ɗo fewna ko ɗo heblira faade hamdallahi e Madina faade Madina jarama no fewi nonne jarama yo jarama ceerno ɗum noon weltanama no fewi sikki ala ceerno Sambolo wi ni hankkadi ne yewtere nde koko nayi walla ko nandi hen o saaha joni no wayi fof ma keddanen hen joom yewtere o Siraji Nana Diallo o daña ko waynori bandiraɓe ko ɗum weeli no fewi waɗi fayida sanne ɗo wuuji mbaɗama hen fof en pamminama no yaari ni guila e mawludu jamma hay ko nande wurtude jamma o hanki ko yettere Allah joni Amadou Sambolo so tawi woni wonko baynortoɗa jarama no fewi Mamadou Malick Ba e ɗongo ma wongo fayida fewi jarama kadi Baba Ali tawnal fuɗɗode yewtere nde Baba Badara gasaki tagi ko ceerno Abdoul Aziz machallah waɗen golletiɗe golle matide ɓe jarama kamɓe kala Siraji Nana Diallo enen kadi weltanama e lamderu ma rokkude kadi wuuro hamdallahi yewtere ma nde gam haalde hen tarih hamdallahi e ko nandi hen juɗɗo mbaw naftorade en jetti kadi miñiraɓe men Daga TV jettima ɗo e dow jaam e gardugo Alaji Abou Ndiaye Alaji Bayel Mbaye mo ganduɗa ko Siraji Mamadou Thiam mo ganduɗa ko Tidiane Ly machallah woɓe gollumen tanne ɓe jettima ɗo guinnane ko golle heɓe gonno joni ɗum kalten ɗo koye suudu ne Mariame Kane ko hen tigui gonɗen en jettiɓe kamɓe kala kono kadi en jarniɓe han haalde ni Mamadou Malick udda yewtere nde hojomaji ɗi gassi ha laaɓi tigui noon jarama ceerno Amadou Sambolo sikki ala bandiraɓe min camni on goto kala inde mum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin eɗen ɗo e wuuro men hamdallahi wiyam hamdallahi woni ko funnague mandat duwaño croisement mandat duwaño kala hitande en waɗi ziyara pattam lamo ene jeeya on ziyara juutete oɗo nokku mo gonɗen ko ɗo ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba nde yiiloto ene Sinthiou Madina Gounass ari ha ngoɗo wuuro o jippi ɗo ene ngoɗo wuuro en hamdallahi ɗo ndu suudu no gonɗen ko ɗo o jippinano kanko cuddit makko Nene Mariame Seydi Kane ɗo ɓe jippino wadde ko nokku mantinide baɗɗo fayida sanne ko ɗo kadi kala ko hebla ha Madina Gounass Sinthiou ko ngoɗo wuuro hamdallahi wadde jinmi jofnade yimɓe tan oɗo nokku e jiino wayi en jii banggue sengge o en jiino siforide banggue sengge o on jii nokku o ene manqui fewnede ha haɗirani so eɗen ƴeero juɗɓe kala en ƴeero bandiraɓe kala oɗo nokku sinno koye leƴƴi goɗɗi wonno walla koye nokkuji goɗɗi wonno
oɗo nokku ɗo Thierno Saydou jippinano kañum e cuttude muɗum ngam Sinthiou Madina Gounass wadde nokku foti ko fewnede foti ko ngardinede kala garɗo yiya anda ko trace Thierno Saydou woni ɗo kono kadi ko battimo baɗɗo fayida fewne ngardine yonne ha yooda kala hitande si min gadi ziyaro fayno wawa fewne tan ha lesni bandiraɓe kala ene ere eɓe jafne kala e men gadiɗo arde fewni oɗo nokku ha waɗi fayida wadde ko ɓorale ɓamtare muɗum ɓorale ɓamtare dendagal juɓɓe kala e dendagal rendo kala kuuɓal Allah jarama on jarama ɓuuri laabi sappo e joyi jatta boga ƴetta hundu fof après moɗo hen beddo wala pillere belɗa a kan tiriyade ay Ceerno Sathia wino hooraki wala wala heɓɓude ko Ceerno ya jogui mami haala alfa ɗumi joyi